اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ɗon geli darsu meɗen feƴƴuɗo ɗo, ko wonnoɗen e janngude ko fii haqqeeji resondirɓe ɓen ɗiɗo. Ko honɗum gorko on haani waɗande ɓeyngu mum? Ko honɗum sonnaajo on haani waɗande moodi muuɗum? En jantike ɗon piiji buy, eɗen foti e maanditaade ɗin, huutora ɗi kadi. Sabu na ɗii ɗoo, ko ɗi o jantii ɗoo, si tawii gorko on jon waɗanii ɗum sonnaajo mum on, sonnaajo on waɗanii ɗum moodi muuɗum, neeɓete tawa ñaawaaka hakkunde maɓɓe. Inne do, to no deƴƴi ton do, ɓe wullitaaki, i ko onno ɓe wayi ɓe feppi, aha, menen do, ɓe wullitaaki amen. Kono, si tawii ɗum ɗoo ronkii waɗde, poto poto ko haa ka jimbal, ñande goo fettay. Ko ɗum waɗi hannde, areega on no ɗuuɗi. Ñaawooje e sonjaaji e ɓitteendeeji ka galle no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko waɗi ɗum ɗoo, ko haqqeeji ɗin wona e yeebeede. Kulol Alla ngol no fanɗi. Waawuɗo on yo wakkilo, o acca tooñugol mo o waawata on, sabu hulgol Alla, naa hulgol fii woɓɓe goo yottano mo maa goɗɗum goo. Tawa ko fii Alla tun. Jonnita haqqee on, jom muuɗum, ɓay Alla no wi'i ya jonnuto. Hara ya anndi le, sa jonnitaali, oya waawata waɗde hay huunde. Ko ɗum addi tanaaji ɗin fof. Si tawii no neɗɗo woni hulɗo Alla, o habbaaki haa tawa ko doole haqqeeji ɗin ƴettirte e juuɗe makko, jonnite e joom mum. O anniyotoo kanko tigi o waɗa. Ɗum ɗoo, si mi waɗaali ɗoo, yawmal qiyaama haray goɗɗum no toon. Ɗum noon mi waɗa gila jooni. Haray ko ɗum woni e jokkude, no jeyaa e ko gorko on haani waɗande sonnaajo mum on, dépensugol mo ngol. Ñaametee e koltu e ñawndugol e hoɗingol mo e yiɗugol e teddingol e etagol o feewa, o wona huloowo Alla, rentiiɗo, hiwiiɗo, howiiɗo. Jooni noon, telen ko yowondiri o dépense, dépensugol sonnaajo, haray no woodi ko sonnaajo on kañum kadi haani waɗde coggu ɗum. Ko ɗum woni ngal dambugal ɗo, muallif on o wi'i, yo Allahu reenu mo, ayna mo, babun fima yusqitu nafaqata az-zawjati wa qasmuha. Fima yusqitu, ko nafaqata, na nafaqatu. Fima yusqitu nafaqata zawjati wa qasmuha. Bara watta. Fima yasqutu bihi nafaqatu az-zawjati wa qasmuha. Ɗon wonay nafaqatu on e qasmu on ko waray ko faayi. Dambugal fii ko honɗum liɓata, fukka. Saqata ko yanugol. Honɗum liɓata nafakka sonnaajo on, maanaa nafakka ɗo ko haala arab. So en wii dépense, en artii ka français. Ko nguure sonnaajo on, ko o wuurata kon. Ko honɗum watta hara ɗum ɗon fawaaki moodi makko hannde kadi? Ko noon senndangol mo ñalaande. Qasmu ko yeɗugol mo geɓal makko. Ko honɗum watta hara kanko o maraa geɓal? No woodi piiji goo, si kanko sonnaajo on o waɗii ɗi, haray wota o lanndo fii ñalaande fes. Wota o lanndo moodi makko fii dépense few. Ko ɗin yewtetee ɗoo. O wi, "Almar'atu," aranun ɗum, "Almar'atu idha safarat bila idhni zawjiha." Si sonnaajo on setike, yahi voyage, hara naa e duŋayee moodi makko. Moodi makko newna, moodi makko nani tun wonde o yahi, imo honto? Ah, imo Sénégal. Maa himo Fuuta. Maa himo Dibérika. Maa o yehi ka mawɓe makko ɓen, himo simanteri ka mawɓe makko ɓen. Tawa moodi makko newna. Beru ko o woni ton wo, dépense moodi makko, dépense makko fawaaki moodi makko. Aw safarat bi idnihi li hajatiha al khassati biha. Maa ɗum sonnaajo on yahi ko e hoore newnugol moodi makko, o lanndi moodi makko yo newnan mo, moodi makko newnani mo, kono ko fii haaju sonnaajo on personnel. Mo yawde fii soodoygol goɗɗum, maa mo yawde hiwroyo ɗa jaaja makko, maa hiwroyo koto makko, maa denna bo e kaaw makko e maa ɗum ko peera koto makko, haajuuji makko. Na haaju moodi makko de, ko haaju makko kanko yehi. Ɗum noon on haaju makko personnel, woni ko yowondire famille makko on, woni ko yowondire makko haaju makko kanko tun. Ɗo fannin himo toon. Dépense makko on fawaaki moodi makko. Fa innahu yasqutu haqquha alayhi. Haray ɗum ɗon fukkoto haqqe makko on kanko sonnaajo on e hoore kanko moodi makko. Min qasmin, woni e senndugol ñalaande, wa nafaqatin e dépense. Li annaha, sabu sonnaajo on kanko, in kana safaruha, si tawi yaadu makko ndun woni bi gayri idnihi, koye anngal duŋayee moodibbo on, wonaa moodi makko newnani mo, o yaha tun, o wippi tun, o yahi. Fa hiya asiyatun, haray oo ɗoo ko yedduɗo, ko ƴagguɗo, ko yedduɗo, kan nashizi, wano suutiiɗo, tukuloor to minen suutiiɗo, enen wi'en seeruɗo. Haray mo wawa seeruɗo. Ɗo fii kala o seeraagoy, imo anni o yahay o ara, kono o yaha o lanndaaki moodi makko few. Moodi makko anndugol tawi o hewtoy. Wiyata o ɗo ko o yeddi Asiya, ko o yedduɗo mo jogii bakkaatu, o jonnete ñaawoore, debbo si seeri, iwi ka moodi muɗum, wippitike, yahi wontiroy ka mawɓe muɗum. No anndaa ɗon kam, fof no fottani wonde haray dépense makko fawaaki moodi makko. Oo ɗo kadi ko non woni. Ɗum ɗo ko si tawi yaadu makko ndun harana e hoore duŋayee moodi makko. Wa in kana safaruha bi idnihi li hajatiha al khassati, si tawi non woni yaadu sonnaajo on ko e duŋayee moodi makko, kono ko fii haaju debbo on hertiiɗo, faqad ta'azzara ala zawjiha al istimta'u biha li sababin min jihatiha. Haray ngantinike e hoore moodi makko, dakmitagol e makko, ko waɗi ɗum haa ngantini tawi gasataa kon le, ko sabu immorde e makko kanko. Maanaa, sabu immorɗo e makko kanko sonnaajo on waɗi haa tawi moodi makko waawataa dakmitaade e makko. Awa le dépense on, coggu mum ngun ko dakmitagol ngol goy. Hay moodi makko hatonjini e makko, o waawata hewtude. A noddi téléphone, allo, tan alaa to, ɗum no fof gaynata. Hay so ɓe waɗi vidéo. Ɓay noon ɗum ɗo ko sabu makko, kanko tigi créé, fii waɗi sabu, jooni moodi makko waawata hewtude mo, dakmito e makko. Haray dépense makko on kadi fawaaki moodi makko. Parce que ko gagnant gagnant, ko coggu. Ko gootel e waɗooji sabu haa tawa sonnaajo on mara haqqe ƴantugol dépense moodi muɗum maa jonnegol ñalaande. Sonnaajo yahi ka denna bo o waaloyi ton nde ñande ko ñalaande makko. O yahi denna bo koto makko maa kaaw makko maa oo ɗoo no waɗde ton denna bo. O yahi o meɗen yaade waaloya ka haaju ton. Allah tawa hara mari siina. Makko e naatu ka kay borude. So artoyogol on yoɓa ñalaande an nden, o woyi alaa yoɓugol ñalaande. Ɓay ko an yahani hoore ma e haaju maaɗa. Ɗo yoɓugol ñalaande alaa. Almuhimmu ɗo, haray taw artoyɗo ngo inna ɓay hanki, na ka an alaa ɗo jooni hannde. Si tawi mo mari siina. Hannde ko senndugol ɗo, ko ɗiɗo senndante. Si tawi noon ko kanko tun, haray ko oya ñobbo ɗon haa janngo so arti. Wonaa yo wowla hewnde sina wi'ugol awa ko saɗi ko tooli. Kono si tawi siina no woodi, yo siina on ar heña. Wa min dhalika, no jeyaa e ɗum ɗo kadi, Annahu, wonde ko haani anndugol kon, law aradaha, si tawi kanko, ma annahu, no kanko moodibbo on, law aradaha, si o faalaama o sonnaajo, an tusafira ma'ahu, nde o yaadata e makko voyage, fa abat dhalika, o salike ɗum, fala nafaqata laha, o mara dépense. Mahen Fuuta jonte ɗiɗi. Min mi alaa yaade Fuuta nani. Kori mahen yo, min mi yaata yahe on. Min, Fuuta, honɗum wonani mi toon? Ay fus alaa toon. Mawɓe am ɓen faatinoke, ɗum ɗo mi alaa, ɗum ɗo, ɗum pay ko an ko nde janngude. Gas, jooɗo. So accanaani mo dépense, problème alaa. Ko waɗi kanko o yaata, gorko o yaata, wonoya Fuuta. O dakkumito e sonnaajo, sonnaajo no Conakry ga. Dépense on ko coggu dakkumitagol ngol. Aha. Ɗo mo foti waɗde taqyid. Li annaha, sabu o sonnaajo saliiɗo yaadde e moodi muɗum e voyage ka tawata, o lorrataako fii on voyage ɗo. Wonaa ka moodi makko noon si wii yo mahen tawa ko yeddugol Allah, yahugol fii yaroygol ma amoygol, ma yahugol e leydi ka gere woni, ka dangereji woni, ɗon si ko ɗum o salori yaade, ɗon haray mo jogii haqqe. Moodi makko si wakkilike yahugol e ɗum, kono yo accan mo dépense on. Kono ka o yahata toon ko no ɓutti. Problème o alaa, lorra o alaa. O salike yaade. O wi li annaha asiyatun bi dhalika, sabu kanko o woni yedduɗo. O yeddi Allah, o yeddi moodi makko sabu ɗum ɗo. Ɗum waɗi haa dépense makko on fukkike. Wa min dhalika annaha in imtana'at min al-mabiti ma'ahu fi firashihi. No jeyaa e ɗum kadi ko watta hara o alaa haqqe fes ka dépense o, ka ñalaande o, si o salike waalodugol e makko ka ndaɗɗudi makko kanko gorko on, o salike wonde ka danki few, hay so naati ka kayboru. Kono o feƴƴi o waalike ka leydi, o weƴƴiti ɗon o waalike. O jaɓaani ƴawde ka danki few. Ɗo kadi so, maanaa so o salori hoore makko. Ɗon bimbi o tawi, "A, mi fokkiti ka marché." Saqata haqquha alayhi, haray haqqe makko on fukkike e hoore moodi makko, minan nafaqati wal qasmi aydan, dépense o sendanegol ñalaande o. Li annaha bi dhalika takunu asiyatan kan nashizi. Sabu kanko e ɗum ɗo, ɗe golle makko ɗo, o action mo o waɗi ɗo, ɗum ɗo woni yedduɗo, woni yedduɗo Allah. Ɓay Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, si sonnaajo on, moodi makko noddi mo ka ndaɗɗudi, o salike, moodi makko waali no seytini, ɓayle waalay no seytini, sonnaajo on waalay, malaa'ika ɓen no huɗude mo haa weeta. Ɗo hori wolli ko yedduɗo Allah, himo wayi wa e seeruɗo yahi wontiroy kam, ɓay seeruɗo yahi wontiroy kam maɓɓe muɗum, moodi muɗum dakmitaako e muɗum. Oɗo kadi saliiɗo nootaade ka ndaɗɗudi, oɗo kadi moodi makko naftora, alfo ko gootu. Wa yahrumu ala zawji an yadkhula ala zawjatin min zawjatihi fi laylatin laysat laha, illa li daruratin. Wa kadha fi nahariha illa li hajatin. Jooni noon ɗo, o jantike ɗo piiji waɗooji haa tawa sonnaajo on o mara haqqe ƴantugol dépense ma ƴantugol ñalaande. O yiltani kadi worɓe ɓen ɗo. O wi no harmi e moodibbo on ka o naatata ka sonnaajo go'o e sonnaaɓe makko ɓen, tawa ko jemma oya sonnaajo. O naata ka sonnaajo on jemma, tawa naa on ɗon sonnaajo jeyi jemma on. O wi illa li darurati, sina hara ko loru. Tawi jooni sonnaajo on nawni, naatugol ndaara mo, ma wat jonna mo lekki, ma ndaara no naɓire ka labtaane, ma e courant bonii ton, o naati fii moƴƴinte regilgol courant on, ma climatiseur on paani, sifa wano ɗum. Darura, kono na naatugol fii dakumitagol e makko dey. Ɗum ɗon dagaaki ka o naata, ƴetta ñalaande oya nden, yahana oya. Ha, ɗum no heewi hannde. Hee, wallahu musta'an. Te ɗum ɗo ka hattanta sonnaaɓe ɓen ɗon, ko Allah tun e maɓɓe anndi ɗum ɗon, enen en anndaa. No muusi haa feƴƴiti. Menen lante ɓen non, piiji goo meɗen anndi. Ɗo, ko non kadi o wi'i e nder ñallal ngal. Si, ma'ana mum ko no haani senndirde non, no haani senndirde non, ko 24 heures. Jooni non ko honde ɓe fuɗɗotoo? Ɗum ɗo sharia on inna ko leere ɗo fuɗɗetee, ñalaaɗen ko ɗo seedata. Ɗum ɗon ko moodibbo on e sonnaaɓe mum ɓen, kamɓe jooɗotooɓe halda. Awa, jooni haray mo yahoton ka mum wo, ko yon yahu leere kaarire. Innen jooni ɓe inna, awa si futuro heewi, ɓorde futuro, haray ko mo waaloton ka mum wo, ko on ɗon jeyi on. Haa janngo kadi e futuro. Ɓe waɗa fuɗɗoode nden futuro. Si Allah waɗi ɓe hewtiti haɗo futuro, ko ɗum woni ko yela yetta. Si embouteillage nangi ɓe, ka ɓe hewti wo, ko ɗon ɓe hewtirta. No mi anndi, embouteillage nangi ɓe hewtugol wo 20 heures. Halas, 20 heures ko yo jeyɗo jemma on ɗon ko yahe ka makko. Si ɓe haaldi jooni ka fana fuɗɗoto, ko fana hannde haa fana janngo. Si ɓe haaldi ka subaka, ko subaka hannde haa subaka janngo. Ko non wayi. Futuro. O waali ɗon, ka on ɗon. Weeti, o tawa yawde o itta kooƴe ka oya, ka suudu oya. Wota o immo ɗon o yaha o lootoyo ka chambre oya. Wota o immo ɗon o yaha o waaloyo, o weetoroya ka oya. Ko juula subaka ton o arta o yaara ka oya, o feƴƴita, o wonira ton haa hewta yahugol Madina, haa 8 heures. O immo noon yaara Madina. No woodi wonɓe waɗa ɗum koy. Woɓɓe ko ette sooɓe tigi tigi ɓe ko ɗum ɓe watta. Ko neeɓaali goɗɗo noddi lan o enni o moodi makko si waali ka makko, ko Allah hollata mo subaka no noddina. O faalete wonde waggol tahajjud o yaara ka juulirde ton. Subaka si noddinaama, o immike. So o looto, so o lootike, tawi haaju feƴƴi, o looto, o immo o yaha. So juuloyi, o arti, ko ka oya woni e yaarude. Jooni noon o iwi, o yalti toon o fayde e 9 heures. E 9 heures o yahata fayde golle. O wi araɓe toon, o wi mi anndaa ko woni gerte, min mi anndaa ko woni gerte de. O wi ɗum no sunna mi, amin ni, wallahi no haani ma sunnude. Kono ko honɗum wawde? Yo toro Allah, yo Allah fewnu mo. Idan ɗum ɗon wattaaki. Nani ngal ñallal ɗon o duwaaka naatɗo ka chambre oya, sina hara, o wi illa li haaja, sina hara ko haaju. O yeggiti toon tawi téléphone on no toon, ko toon wonno o en charge de, yo yahan mo. Tawi ko mbuuɗi ko no toon, ma conci goɗi e ɓorto no toon, ma amin haaju, yo yahu biro haaju on. Ko naami naatu ɓe watta baafal de. Yo anndu ngal ñallal ɗon kadi ko o sonnaajo ɗaa, ko kanko tun haanaa dakumiteede e muuɗum e ngal ñallal ɗon. Ɗo, wallahul musta'an. O wi, "Wa man wahabat qasmaha li darratiha bi idni zawji," on sonnaajo okkuɗo geɓal mum ngal ka senndaa ɗon fi ñalaade ɗen, o okka ɗum siinaa makko, tawa ko e duŋayee moodi makko, aw wahabathu lizawji, maa ɗum sonnaajo on okku ñalaande mum nden moodi mum. Fa ja'alahu li zawjatin ukhra, gorko on waɗani ɗum ɗon nden ñalaande ɗon sonnaajo goo, jaaza zalika, ɗum no dagi. Sonnaajo no waawi okkugol ñalaande mum nden siinaa mo. Jooni mo mari siiniraaɓe ɗiɗo, kanko ko Zeynabu wiyetee, mo mari Khadija, siinaa makko, mo mari Aisha. Si mo faala, mo waawi wiide moodi makko, "Min ñalaaɗe nden fof, mi jonniiɗe Aisha." Ɗo si tawi ɗo Aisha kañum heɓay balɗe ɗiɗi, si Khadija heɓa ñallal. Yani jooni ko pecce tati wona e waɗeede, Khadija ƴetta pecce ɗiɗi, Aisha ƴetta pecce ɗiɗi, Khadija ƴetta feccere wootere. Ɓay Zeynabu okkiima feccere mum nden. Ɗo ko siinaa on okka. No sella ka sonnaajo on okka ñalaande mum nde moodi mum. Oyna min jooni ñalaande an nden ka aroton nga, min mi muññanike on, mi okki on ñalaande an nden. Ɗo, e moodi Ama Sow ko kañum anndi jooni ko ka Aisha tun ɗum yaretee. Ka awa ko yo ɓe senndu kadi haray hakkunde Aisha e Khadija. Ha, miɗo anna moodi Ama Sow, si tawi ko Aisha ko on ɗon woni bataajo on, haray o weltike, nden no ñalaande ko on ɗon tun hendotoonde. Mo jogi ɗon haqqe. Se o okka kanko. Ko kanko anndi hombo okkata. Mo okki ɗon, wo so senndi hakkunde maɓɓe, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. So senndaali hakkunde maɓɓe, o yeɗi gooto tun, problème alaa. O wi ɗum ɗo jaaza, dagike. Li anna al haqqa fi dhalika lahuma. Sabu haqqe on e ɗum ɗon ko kamɓe ɗiɗo jeyi. Kanko sonnaajo okkuɗo on e moodibbo okkaaɗo on. Wa qad radiya bi tilka al hibati, gomɗii ɓe weltori, kamɓe ɗiɗo non ɓe jaɓi, ɓe weltori ngal dokkal ɗon. Okkuɗo on no weltori, jaɓuɗo on kadi weltori. O anndi ɗo holli wonde si gorko on jaɓaali jooni ɗum kadi marsataa koy. Si sonnaajo on wiimi, "Mi okki on ñalaande an nden," o inni, "Mi faalaaka." Haray o aray ka makko. Ñalaande makko nden o yahataa ka ɓeya. Si tawi sonnaajo on wi, kanko Zeynab, o inni, "Ñalaande an nden mi okki nde Aisha." Moodi mo inni, "Mi wakkilaaki. Mi jaɓaali." Ɗon kadi marsata. Si tawi o wi, "Ah, mi jaɓaali si ko Aisha, kono si ko Khadija miɗo wakkili." Debbo ina, "Min kadi mi wakkilaaki. Na on ɗo mi anni yokkude few. On ɗon anndi ko woni hakkunde amen ko." Ɗon kadi aray marsaali fayi. Ko be kamɓe ɗiɗo non, kono wasi o wi, "Wa qad radiya," ɓe weltori. Ko be ɓe ɗiɗo non, kamɓe ɗiɗo non ɓe wona d'accord, kanko okkuɗo on e okkaaɗo on, ɓe fof ɓe jaɓa. Tawi heddi ɗo, si tawi kanko Zeynab o inni o okki Aisha, "Mi okki on ma ñalaande an nden," o inni, "Mi faalaaka." Tawi le moodibbo on kan no faalaa. Ɗon kadi haray ko oɗa okkaaɗo on tigi tigi ko salii kon. Waɗay hay si gorko on no faalaa, taway ɗum haray jaɓaaki. Ɓay ɗon anndi sharti yo dokkal ngal sellu, ko be tawa okkaaɗo on jaɓi. Ɗo, si on ɗon wi'i wakkilaaki, haray jaɓataake few. Si tawi non o wi'i, ɓay, so yi o salike, no waawi gasa kanko beru ñalaande makko nden, hay nde mo aanidi e Ama Sow, mo makko de makko. Hay ɗum o faalaaka ɓeydugol ɗon goɗɗum, ko lorra wonanta mo. Ɓaawo non ko non o salike, tawi tun sonnaajo salike jaɓugol ñalaande, si siinaama ŋokki, haray no woodi ko woni nder ton. En forsataa mo. Jooni yo moodi Ama Sow yo wii mo, "Ene, awa jooni non ka Khadija ɗa, si tawi ko ɗon kan heñi ɗon kan haray." O ara o yeeto Khadija, o propose mo, inna, "Ah, Zeynab okki ɗan ñalaande, okki Aisha ñalaande nden, kono Aisha wi wakkilaaki few. An kadi ko ɗum wiɗa?" So inni, "Min ɗon haray no hawri." O yilto kan non o lanndo Zeynab. "Ah, Aisha kan jaɓaali, kono Khadija kan wi non no wakkili, ko on ɗum wiɗa?" So o woy ɗon, "Mi ɗon na on ɗum, mi wakkilaaki si ko on ɗon." Ɗon kadi haray haala lanni, maayi. So o wi non, "Ah, ella, ala, ɗon haray ɗon gasi." Ɗon kadi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qad wahabat Sawdatu radiyallahu anha qasmaha li Aisha radiyallahu anha. O addi noon dalil ɗo, wonde no sella ka sonnaajo okka siina muɗum ñalaande muɗum. O wi, "Neene men Sawdata okkiino ñalaande mum nden neene men Aisha." Ɗo ko sonnaajo on okki sonnaajo, wonaa Nelaaɗo okki. Ko Aisha okki. Ko ɗum woni Aisha jooni hendike geɓal mum ngal, hendike geɓal Sawda ngal. Ɗo, ɗum ɗo holli wonde no daggi ka. Fa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqsimu laha yawmayni. Nelaaɗo wonino no feccanayno Aisha balɗe ɗiɗi. Ñalaande Aisha nden e ñalaande Sawda nden. O anndi ɗum ɗo ko holli kamɓe ko ñallal, ñallal ɓe sendirayno. Enen ɗo ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Ɗum no créé problème ji molnaaɗi Allah. Ko waɗi, sa wi jooni mo ɓe ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Wonde aray alhaaliji goo e jemma goo, imma an yaha waaloya nokku goo, ma heɓa haaju e haajuuji, ma voyage, fuɗɗanoɗaa mo jemma, janngo yaha. Sa arti, Sa artiraali ka makko, o inna min ɓe fuɗɗanto lan tun hay ɓe timminanta lan. Si a yaltiri ka makko, a artiri ka makko, enna, menen, hay huunde. Ka yaltirte no ka naatirta fof ko sina. A naati hoore ma e tana. Waɗu ñallal, ñallal. Ko ɗum ɗon woni 24 heures, ko ɗum ɗon woni senndore nden, problème o alaa. Alaa wi'ugol ɗa no luttanimmi, ɗa no mankanimmi. E hoore, si tawi ɓe welondiri e hoore balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi, kadi ella alaa. Kono noon ko min on ɗo ko, ɗum yanoyay nder toon saa'iiji goo. Wa idha raja'at al-wahibatu wa talabat bi qasmiha, qasama laha zawju fil mustaqbal. Si tawi noon o okkitirɗo ñalaande muɗum, o yiltitoyke, o ɗaɓɓiti noon hettutugol ko okkunoo kon. Wona wi, "Aɓa, ya okkiino jooni ɗo ko haa pooma," o woye. Haray ko yo moodi makko yo senndan mo fil mustaqbal. Ɓorde ñande o ƴanti ɗon, ɓorde on jemma ɗon, ko yo senndite, yo sennde no woowirnoo non. Wa yajuuzu lizawjati an tusamiha zawjaha an haqqiha fil qasmi wan nafaqati liyumsikaha wa tabqa fi ismatihi. No daganii sonnaajo ka o newnanta, o yaafoo moodi makko, tusamiha, muññanagol. O muññano moodi makko e haqqeeji makko ɗin ka senndugol ñalaaɗe maa ka dépense. Fii yo moodi makko jogito mo ɗon, jogo ɓoggol ngol ɗon, o heddoo e dewgal o moodibbo ɗo. Sonnaaɓe goo, ɓe yahay haa tawa fayda, ɓe alaa haaju e gorko. Tawa kadi ɓe marani hoore maɓɓe. E misal jooni, si tawi sonnaajo moodi mum maayi acci ɗum. Tawi jooni o heɓi wona duuɓi 50, 60, kanko sonnaajo, moodi makko maayi, no darni ɗa, no darni ɗa, no darni ɗa, no jogii cuuɗi buy, dépense no woodi. Sonnaajo ma no mari ɓiɓɓe, ɓiɓɓe ɓe no Europe, ɓe no Amérique, ɓe adda tumbuɗi. Awa, moodi Ama Sow njombii mo. Ɓe wonda ɗon seeɗa, yahoya, moodi Ama Sow tawa ɗum muradu ne, "He, min mi accitete goy." Tawa noon sonnaajo on faalaaka wonirde ni alaa e dewgal. Inne, "Anndi hajja kaari en ɓen, ɓe njombaaka fewndo ɗo." He, sonnaajo tun mo njombaaka, ɗum ko problème goy. Faalaaka nden innde ɗon yalta. O inna moodi Ama Sow, o inna, "Jooni ko mi faalaa, min taw ngaddu dépense ka an ɗo few. So on faalaa hay taw ar ka an ɗo. Wonen tun jooni, ka ɓoggol ngol wona hakkunde men. Wona ko mi ɓeyngu mum. Mi alaa haaju e gorko. Miɗo mari ko yonanta mi ka dépense. Kono sago an, wi'ete o ko ɓeyngu kaari ni." O muññora haqqeeji makko ɗin, fii o a jogito ɗon. Ɓay no gasa so o wii ha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu khayr. Si tawi woni sonnaajo, o huli immorde e moodi makko Ba'al. Ba'al no wi'ee moodibbo. Ba'al no wi'ee ɗe leɗɗe njane marɗe binndeere ɗen. Wano leggal mango, leggal leemunne, leggal tugi, leggal leɗɗe tawata ko ɗari ɗin ɗe yarirta, ɗen ko Ba'al wiyetee. Jon galle kadi ko Ba'al. Si tawi woni sonnaajo, o huli immorde e moodi makko nushuzan, seerugol. Ani o, annashizu, si ko debbo wiyetee ko nashiz, si ko gorko wiyetee ko nashiz. Wiyetaake nashizatu. Si tawi debbo on huli e moodi makko, yani pottitagol fes, doga potto. Aw i'radan ma ɗuuragol, kay hay si dogata pottito kono hakkitande mo kay, ka o yii mo huccay ga. Ko onno ɗum anno, he, hakkita, mi yiɗa ɗum, mi yiɗa haala fewndo nani, lan janngude. I'rad. O huli ɗum ɗo, ta ɗum ɗon jibinoy cergal. O maapike. O wi, "Fala junaha alayhima," bakkaatu fawaaki ɓe kamɓe ɗiɗo non, An yusliha baynahuma sulhan, nde ɓe moƴƴinta hakkunde maɓɓe moƴƴingol. O sulhu ɗo ko jaɓu ɗum ɗo, muññoɗa ɗum ɗo. Jooni, accane lan hakke, haray min mi ƴanta on dépense. Min wonden tun. No waawi on tigi, o sonnaajo on, o muñño dépense on tun. O inna min, ñalaande hannden si mi hettinde, min dépense problème alaa, ɓiɓɓe amen ko addantanmi ko gaynanay lan. Ɓe waɗa sulhu e hoore ɗum, non dagi. Ma, ɓe waɗa sulhu. Jooni min, ella alaa min, mi yahay mi wonana en Fuuta. Mi danko mawɓe ɓen ɗon, ɓeru ko Allah taaginani on newn seeni ɗon wonduɗen ton, wo min haray ɗum ɗon no gayna. Ɗo kadi ko sulhu ala tanazulin an ba'dil huquq. No sella wargol sulhu, o cippito e haqqe. Ko haqqe makko nun o wonugol kanko kadi Konakiri ɗo, ka sina maɓɓe woni ɗo. Ñande wo ñande kan kadi geɓal makko ngal o hendo. Kono so tawi ɗum ɗon no gasa, adda jooni sertigal, o soyi wonde moodi makko, ko sina makko ɓen o faala accutude mo. Melɗirde noon moodi makko, min jooni mi yahay mi wonna en Fuuta, mi dankano en tan hoggo ngo, dankano en naydi, mi waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Awa, awa gasi, awa. E, a jaaraama, Allah ɗo barke ɓiɓɓe ma ɓe. No dagi. Kono noon naaya on tigi doolu mo, ina jooni, an ko ɓe, ko Fuuta ɗum wonata. Ɓay ko Fuuta mi ƴettuma, ko Fuuta wonata. Ɓiɓɓe ɗo Konakiri mi ƴetti ɓe, ko ɓe ɗo wonta Konakiri. Si ko debbo on ɗaɓɓirno ɓe waɗi sulhu, ma hay so ko gorko on, kono ko yo addu laawol jeejugol, parce que ko haqqe makko wonɗa ƴettude. Haqqe makko sa ƴetta mo tawa iɗon fija jala, tawa Allah nanngoytama yawmal qiyama, ko be ñeeñi noon, mi yewto ha o inna awa gasi, awa jooni hara ella ala. Kono noon, hara so wono ko naɓanan sukkar e nebban e ɗum ɗo e ɗum ɗo. E ala, ɗum ɗon, si yaha oɗo salla jaɓi otooje ɗen ɗo, ɗe yahay ɗo alkamisa kala, mi ɗumanna tum. Bi maana, o sulhu ɗo, wa sulhu khayr. Waɗugol sulfu, hara dewgal ngal helaali, mo woɓɓe cippitano, woɓɓe oya cippitano, oya haqqeeji mum, ɗum ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude wiigol paw, awa jooni mi jonnitiima hoore ma. Qalat Aishatu, nene men Aisha o maaki, radiyallahu anha, fi firgol o aaya ɗo, hiya al mar'atu takunu inda ar-rajuli, ko sonnaajo wonayɗo ka gorko, ko ɓeyngu makko, la yastakthiru minha, tawa o hebbinataako e makko. Maana la yastakthiru minha, si innama non maana fayda o alaa haaju dakmitagol e sonnaajo on. Sonnaajo on welataama. Ko ɗum waɗi fayda. So ari o ɗutta woldude e makko, ka wewti fayda mo dummini, ma foti deftere makko mo jannga tun, ma mo cokkat téléphone. Ma o hebbinataako e dakmitagol makko, fijirta, yewtata, ɗumanataako. Jooni noon, fa yuridu talaqa, a tawa mo furi mo faala mo accutugol, mo kamba tun, min, en huwondiray, min goy, sina sabu ko nene am maa ko no kon ɗo, wallahi, wondigal men ngal metti tan cep. Kono, sonnaajo yiya ɗum, sonnaaɓe joƴƴuɓe ɓen, kono sonnaaɓe sifa ɓen, sonnaaɓe ɗuuɗa jooni. Sonnaajo annday moodi mum faalaaka ɗum. Ko siina makko o faala, puisque ɗum metta anndude. Kono o waɗa noon ko ɓeydata mettinde ƴiƴam makko ɗan ka moodi makko. No o waɗa tun fii no moodi makko o metta moodi makko. Sina ɗum ko haani ko melɗugol. Hara o daraaki kadi o wiya o siinay ɗon o baataajo on 100% ko a yi o yahi kadi hunde kaari. O wi'i mo ɗum ɗo, o noddi mo, o waɗi ɗum ɗo. E, taƴay jooni. Oɗo debbo mawɗo o politique, o wi nene men Aïcha firi ɗum ɗo, taqulu on tumata o sonnaajo ɗo wiya, amsikni, jogitolan, jogal lan ɓoggol ngol. Wala talliqni, ta accitan yandi fi Allah. Wa anta fi hilli min an-nafaqati alayya wal qasmi. An hiɗa e, a ɓorti ɓoggol fi hilli, a nangitirtaake fes. Hiɗa e ko dagi telen an fi dépense ma ɗum ñalaande. Anta fi hillin, a nangitirtaake ɗum fes. Yo ɓernde ma waalo. Min fiya dépense haali lan. Min fiya harani wa Allah kan, ganna hay fus. Min miɗo weltani ma. Ko joganɗa miɗo ɓoggol ko. Ha, ɗum no welaama so honno. Allahu akbar. Nani men Aisha ko ɗum ɗo o maaki. O maaki, wa Sawdatu hina asannat wa khashiyat an yufariqaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalat, yawmi li Aisha. Nena men Sawdata ɓaawo o nawyi hina asannat. Asanna, o heɓi duuɓi, towni duuɓi. Ɓaawo towni duuɓi, o huli, tan Nelaaɗo accutu mo ɓay hari haala hoyno, o woni hakkunde maɓɓe seeɗa. Poɗɗude no arde hakkunde maɓɓe seeɗa. O so'i noon, o wi, "Hee, feere am bona jooni. Si tawi mi waɗi no jooni, an Nelaaɗo wi mi accitiima." Inne, "Hee, anndi o sonnaajo ɗa ko won Nelaaɗo acciti? Hee, ɗum ko innde bonde." Hay ko sonnaajo nama, anndi ko o, ko docteur, ko sonnaajo docteur no, kono ɓa, docteur accitino mo. Hay ɗum ko innde bonde. Hee, ko ɗum waɗi haa ɓen acciti mo? Emba o ko, emba o alaa barki, emba o ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɗum wowlete. Jooni noon, ɓay Sawda no joƴi, o wi'aali kadi Nelaaɗo mi okkiima ñalaande. O ndaari mo Nelaaɗo ɓurata mo welde on, Aisha, o inni min ñalaande nde heewi, kono jooni noon Aisha, kanko woni jiwu, ani mi woni yummiraaɗo. Nelaaɗo jaɓi weltude. E ko tawata an a alaa haaju e mum kon, goɗɗo goo no hatonjini no haa no faɗɗa. Sa jonni mo ɗon jooni haray, a suudike haray ɗon. Problème o wa, problème alaa hannde kadi. Ko ni sonnaaɓe ɓen foti heɓude pinal. Kono si tawi, yani ko turinooɗo duña, no turi, a duñi, yanay. Ñentotoɗo ndiɓɓata. Ko be on tigi heɓa on politique. Ƴoƴa, sonnaajo tentini, sonnaaɓe tawata ɓe heɓay siina. Ɓe yaha haa ɓe towna duuɓi seeɗa, moodi maɓɓe ne jomba noon jiwoyi. Sonnaaɓe ɓe ƴoƴaa ɓen, fewndo ka jiwo on ari ɗon. Jiwo on no feetani moodi mum, moodi makko no feetani mo. Haɓɓitoo ɗon noon ko tew e tew. Min ɓe soodani lan armoire, ɓe soodani mo armoire, min ɓe soodani mo, ko téléphone Android ɓe soodani mo, min ɓe soodani lan, min ko, he. Sa wi a siinay mo ɗon 100%, ko an yahata jooni. Accu ɗon taw joɗɗa fanka, ñobba juuɗe fanka buude. Yahay wondigal ko haa seeɗa, ko lewñata kon ko haa seeɗa. Ñama ko aray jooni, ñande ko aray o wiyam, "Hey, mi gaynanta mo nani. Min mi ronkaniima ɗum. Ɓan ñande o ko regal." Awa yummira ɓattoɗo noon, an kadi seeɗa adda noon, pila hoy koy ɗo. Ƴeeƴina ɗon noon. Ay, ta jooni moƴƴi. Hein? Ya, o yeeto mo, "Hey, min ko on neene ɓiɓɓe am ɓe nani. O na yaweteeɗo nani." Haala nani. Kono ko woɓɓe goo, nokku goo mi anndi no waawi on politique. Kono telen ga karhan. Tayyib. O wi, "Wa man tazawwaja bikran wa ma'ahu ghayruha." Mo jombi jiwo, tawa himo marno woɓɓe goo ɓe wona on jiwo. Jiwo on ar tawi woɓɓe ɓe o wondi. Aqama indaha sab'an. O ñiiɓay ka o jiwo ɗo jombajjo balɗe jeɗɗi. Ha, o rewata hunduko juutuko. Kono noon, ko noon sharia on waɗi. Balɗe jeɗɗi yo wondu e jomba. So o fuɗɗo noon senndugol. Summa daara ala nisaihi ba'da sab'i. Refti noon daara o yiilo. Yiilagol ko ara ɗo, immo ɗon ara ɗo, immo ɗon ara ɗo, immo ɗon ara ɗo. O yiltondira noon hakkunde sonnaaɓe ɓen ɓaawo oɗa hende ke jeɗɗi on timmi. Wala yahtasibu alayha tilka sab'a. O kontantaake e hoore makko kanko on sonnaajo ɗon ɗen balɗe jeɗɗi ɗon. Wiyataake jooni ɓaawi woni ɗon jeɗɗi, beeɗa kadi a wona jeɗɗi, ɗa kadi jeɗɗi, ɗa kadi jeɗɗi. On noon ko bonus. Few, wona crédit. Wa in tazawwaja thayyiban. Si tawi noon on jombi ceemeeto, wiyete ceemeeto ko meeɗaɗo jombeede. Imma o jombaama, moodi makko accitii mo, maa ɗum o jombaama, moodi makko maayi accii mo. Mo jombitoyi on ɗon, haray ko honno ɗon kadi ko balɗe jeɗɗi on tan, aqama indaha thalathan, o ñiiɓay ka makko ɗon jemmaaji tati. Mo newna on ɗon boni, so on ɗuuɗa foti nandina e alarba sarza, ɗon ko balɗe tati. Summa dara ala nisaa, on tuma ɗon o jinda ka sonnaaɓe makko ɓen. Wala yahtasibu alayha tilka thalath, o kontantaamo noon ɗen ɗon balɗe tati, o wiya o ittay ɗen ɗon, sifa ɗen ɗon kadi e rewɓe luttuɓe ɓen. Ko non dalilun ɗo, o wi ko li hadisi Abi Qilabata. Ko hadis mo Abu Qilaba filli. An Anasin, o itti Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wonde Nelaaɗo o wi, kanko Anas, mina sunnati, no jeyaa e sunna, ida tazawwaja al bikra, si tawi on tigi jombi jiwo, ala sayyibi, e hoore ceemeeto mo wonduno e mum, aqama indaha sab'an, O ñiiɓay ka o jiwo ɗo balɗe jeɗɗi, wa gasama o senda non, fuɗɗo sendugol hakkunde on ɗon e ɓe o tawi ɓen. Wa idha tazawwaja thayyiba, si tawi o jombi ceemeto, agama indaha salasan, o ñiiɓay ka makko ɗon jemmaji tati, summa gasama refto fuɗɗo non sendugol ngol. Qala Abu Qilabata, Abu Qilaba wi, oɗo koye tabi'ina en, o wi, "Law shi'tu la qultu," si miɗo faala wuri mi innayno, "Inna Anasan rafa'ahu ila nabi sallallahu alaihi wasallam." Si miɗo faala no mi innayno wurin Anas, wona kanko woni ɗum ɗo o wi ko nelaɗo maaki. Taban ɗo en heɓi ɗo mandeji ɗiɗi ko hollata wonde ɗum ɗo ko nelaɗo maaki. Mande aranere nde. Sahabajo si inni mina sunnati, no jeeya e sunna. Haray pellet ko sunna nelaɗo. Ɗon goo. Si oɗo tabi'ijo wi, si miɗo faala mi innayno Anas wi ko nelaɗo wi, rafa'ahu ko naɓugol ha yewta nelaɗo. Ɗum ɗon kadi ko none goɗɗo goo, haray holli wonde Anas na feere mum wowliri ɗum ɗo. Ko o nanu ne sallallahu alaihi wasallam no maaki. Sahabaɓe wonde, ɓe wiyata nelaɗo maaki, ɓe ne tun, min wi'ama, ma min haɗama, ma ko sunna hunde kaari. Hara ko ɓe faandi ko nelaɗo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rawahu Shaykhan, oɗo batte ko fillimo, ko mawɓe ɓen ɗiɗo, ko Imam Bukhari e Imam Muslim. Wa in ahabbati thayyibu an yuqima indaha sab'an, si tawi noon o ceeme to faalama yo moodi makko wonu ka makko ɗon jemmaji jeɗɗi, faala, o waɗay, o wona ɗon balɗe jeɗɗi, kono wa qada mislahunna lil bawaqi min durratiha. Kono o yoɓay sifa ɗen ɗon balɗe ɓeydi ɗe hoore balɗe tati ɗen, wonande sonnaaɓe luttuɓen, sinaaɓe makko ɓen. Jooni on tigi jombi ceemeto. Ceemeto on ini min noon ko mi faala yontere nde ɗo koye wonu ka an ɗo. Marhaba. Balɗe jeɗɗi. Yo Ceerno Ama Sow wonu ɗo. Kono so iwiren o yahoy ka oya, o wona ɗon kadi balɗe nayi taw. Si ko ɓe ɗiɗo, o wona ɗon balɗe nayi, so artoya noon, o fuɗɗo noon ñallal, ñallal, ma balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. So balɗe ɓeydi ɗe hoore ɗe balɗe tati ɗa, hoore boni so ɗum ko crédit, ko yoɓete ɗum. So mo faala no mo waawi continue noon, so mo faala yo ɓe waɗa lewru, si ɓe alde ɓe fotti yo won ɗon lewru. Ella ala. Ko woni so iwi ɗo, e dow lewru aroore ko balɗe tati ɗen tun ittete. O woni toon ani balɗe 27. Summa ba'da dhalika yabtadi'u al-qasmu, aw yabtadi'u al-qasmu alayhinna laylatan laylatan. Si ɗum ɗon feƴƴi noon, sendugol hakkunde maɓɓe ngol fuɗɗo jemma jemma. Ɓaawo o yoɓiti balɗe ko ɓeydi e hoore balɗe tati, balɗe tati ko a sharia o hokki sonnaajo on ko. Wa dhalika li hadith Ummi Salamata radiyallahu anha. Ɗum ɗo ko sabu hadith mo Ummu Salama filli, yo Allah weltanamo. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wonde no Allah lamma tazawwaja ha sanga o jombunomo, agama indaha thalathata ayyamin, o woni ka makko ɗon balɗe tati. Wa qala, o maaki, "Innahu laysa biki hawanun ala ahliki." Ko haani anndugol kon, an a wona hoyɗo ka, a ala ko hoynireɗa, ko jaasinireɗa fi ɓe siɓɓe ma ɓen. Mi maana, a ala ella waɗayɗo haa siɓɓe ma ɓen jaasine. Ko a tedduɗo, ko a kooho, ko a lasiliijo. Kono noon ko ɓeɗo haqqe ma on ƴettata. Fa in shi'ti, siɗa faala, sabba'atu laki, mi jeeɗintinnante, mi jeeɗinɗinnante, mi waɗante jeɗɗi. Wa in sabba'atu laki, sabba'atu li sa'i. Si mi waɗanima jeeɗɗi, mi waɗanay sonnaaɓe am ɓen ka luttuɓen jeɗɗi. Rawahu Ahmad wa Muslim wa ghayruhuma. Maana mum, so tawi o continue ɗon balɗe jeɗɗi, ɓayle oɗo kañum ko ceemeto, awa yo anndu ɓe to kadi, ɓe yoɓante ɗum ɗon, ɓe timminante ɗum ɗon. Na yo won ɗon balɗe jeɗɗi, o yaa, o woni to ñallal, o arta kadi. Wa mimma yata'allaqu bi hadha al-mawdu'i mabhathu an-nushuzi. No jeeya e ko yowitto e nde toɓɓere ɗo, ɗaɓɓitande kadi wiƴƴitande fii seerugol ngol. Wa huwa, ko wiyete nushuz, ma'asiyatu zawjati li zawjiha fima yajibu alayha lahu. Ko wiyetee nushuz, ko sonnaajo on yeddugol moodi muɗum, salo ko tawata no waɗɗi e hoore makko ka waɗana moodi makko. Ko ɗum wiyetee hadihi nashizun, an-nushuz. Ma'khudhu min an-nashzi, ko itta ko e konngol an-nashz, wa huwa martafa'a min al-ardi, ɗum le koko toowi, koko toowiti e leydi, maana wano waande, no wiye ko nashiz, ardu nashizun. Ma wono tulum. Ko ɗo, ɓe inna nashaza, nashazal makan. So tawi goɗɗum addama hibbama e nokku nden ha towti, ɓe inna nashazal makan. Nokku nden nde towi. O sonnaajo noon, saliiɗo moodi mum, yedduɗo moodi muɗum, yeddi moodi mum ka jontugol haqqeeji moodi makko wonde hoore makko ɗin, ko fii on ɗum o wiyanangol konngol ɗo. O wi, "Fa ka annaha irtafa'at wa ta'alat amma furida alayha min al mu'asharati bil ma'ruf." A sikkay ka wiɗu o sali, honno arga? Mi watta ɗum. O townitike, o toowi, o ɓantike dow e hoore ko farla e hoore makko kon, wondugol e moodi mum wondigal moƴƴal. A sikkay o townitike, o feƴƴiti ɗum, o ƴawi dow. O wira noon annashiz, toowuɗo, tani townitiiɗo. Yahrumu ala zawjati fi'lu dhalika min ghayri mubarririn. No harmani sonnaajo waɗugol ɗum ɗon ko aldaa e sabu newnoowo, mubarrir, koko tawata ko dalil, inne hii, ɗum ɗo dey, ɗum ɗo no woodi ka o cippi, ɗum ɗo no yoni. Daganaaki sonnaajo ka o saloo jonnude moodi makko haqqe makko, mo Allah farli e hoore makko, tawa o alaa dalil timmuɗo, tawa wonde ɗum ɗon hii mo newnanaa salagol. Fa ida dahara lizawji min zawjatihi shay'un min alamati nushuzi, si tawi feeñani moodibbo on immorde e sonnaajo makko huunde e maandeeji ngol sortagol ɗo, ma ngol seerugol, ma ngol ƴaggugol, o yi'i, o so'i ton, o haynike maande. Ka alla tujibahu ila al-istimta'i. Wo si tawi jooni hara o nootataako mo fii dakmitagol. Kala ko ɓarto ga, ar ga, he, min mi gaynanta on ɗum goy. On annda ko Madina, ko min ari hannde embouteillage on tampini men. Hannde kam yaano ton wuri, hay ɓaawa ngon ɗo no muusa. Ɗum ɗo no waɗi, ɗum ɗo no waɗi. Aw tatathaqalu idha talabaha. Ma hara himo, no teddi e makko, tatathaqal, ko haray no satti e makko doyi, o yango ko yo jeeju haa fayda jemma on fof, ko telen 1 heure du matin, 2 heures du matin, haaju sottoyta. Tatathaqal, no habbelan taw, miɗo ɗuman haa mi ndaara ko série hun ɗo, habbelan taw haa, miɗo ɗuman no haa taw, miɗo yewtude woɓɓe taw. Tawa, yani, taswifu on haami on no ɗuuɗi, ha, tatathaqal hara, no teddi, kanko tigi o so'a. O sonnaajo ɗo faalaaka yiideede e mum. Heɓaali faale. So yii ɗum, fa innahu inda dhalika ya'izuha. Kanko gorko on, si ɗum ɗo waɗi, yo waajo mo. Billahi. O hulɓinina mo Allah. He, kori hulu Allah. Kori anndi ɗo Laamɗo maaki. He, onon kadi ko wiya ɗo wowi Nelaaɗo maaki, Laamɗo maaki. Kono le ko ɗum ɗo. Nelaaɗo maaki ɗo. Si moodibbo on noddi, awa, noddi mo, ɓeyngu muɗum e ndaɗɗudi o araali. O waali mo tikki. Ha malaykaaɓe huɗay mo. Hara yo Allah dandu en ɗum. O adda kasetiji ustaas ɓen ka ɗum wowla sifa ɗum ka wowla ɗum heɗina mo. Wa yudhakkiruha bi haqqihi alayha. O anndintinna mo haqqeeji makko ɗin kanko gorko on wondi e hoore o sonnaajo. Wa ma alayha min al ism, e ko fawi o sonnaajo, ko aggi e hoore makko on e bakkatuuji, idha khalafatu, so lunndike mo. No gasa ɗum ɗon, si ko mo Allah malni, so heɗike kasetiji karamokooɓe ɓen, ko ɓe wowli ɗum e kambaaji e hadisaaji, he, hari mi anndaa ɗum, accane lan hakke, ɗum ɗo mi watta ɗum hannde kadi. Kono si ko woɓɓe goo, ko ustaajo hombo ni? Ay, min mi hakkita e ɓe ko wolta. Ko docteur kan. Ah, ɓe poro. Min mi hakkita ka e ɓe ko wolta. Ɓe laɓa ka ɓe waajo yo nani. Ko onon ko haaju mon tun jokkuɗon. Ɗum ɗo fof ko wonto ko fii haaju mon. Ah, mais eɗa jogii haaju toon de, sabu no si ɗum marsaali. Ka dagii ɗon, wallahi, a moltoto ɗaɓɓiroya ka harmi. Fa in asarrat, si tawi noon o ŋatike ɗon, asarra ko ɓe yiyata jooñagol, to ko ɓe yiyata jooñagol, ko haaltugol ɓe njannguno e mum. Yani ŋatagol ɗon, so wi kontingol aray, ko français. Yani ŋato ɗon, o tamo ɗon. Ala nusuusi e ngol ɗo yeddugol, ba'da wa'di ɓaa waajagol ngol. Fa inna hono kanko gorko o yahjuruha. Yo taƴo mo fil madja'i ka mbaldi. Bi an yatruka mudaja'ataha, o acca waalodugol e makko nokku ngootu. Wala yukallimuha, o wowlat hara o yewta makko few. Mudda salasa ayyamin, balɗe tati. Balɗe tati taw wuurde e makko few. Hay so landike mo goɗɗum, o fanko foti o jokka haaju makko. Subaka yo daw Madina. Taw yo eto itta kooƴe toon. Taw habbo hay fus. Taw yi ɓannanan, taw ndiyan, yo ƴettan hoore makko, naɓa ndiyan ka hurgo o looto. Fanka foti o jokka haaju makko. Kono noon ka taƴagol ɗo nayi feƴƴu balɗe tati. Timmi balɗe tati ko yo hiwro mo. Ka mbaldi, ko mone no naha lebbi nayi. Si lebbi nayi timmi, o yaha inni, "Ha, awa, mi annda ko mi waɗi o min ɗum, en gasata wonirde ni tun." O anndi wonde haray, muraan ndun, bulonje ɗen deseeri. Ɗo haray kanko kadi, o newnanaama noon ko yo yotto mo goy. Na wi o, ɓay o anndi jooni ɗo wuli on, mi huwwodire ɓay jooni o faalama kan kadi, min kadi si a to jaɓi, min yiɗay. Aa, ka balɗe nayi ɗen timmi wo, haray, lebbi nayi ɗin ka timmi wo, ko yo jontu mo haqqe on, si o yaƴanti. Kono woɓɓe goo hakkitande mum alaa, ɓen ne haɓɓu mi haɓɓi. Problème alaa. Ɗum ko haaju am. No hulɓini ha tentini sina huloowo Allah tawi no woodi nokku ka woni e heɓirde. Haray ko tana. Albalal. Wallahi mo hulata Allah. O woni gorko, woni debbo, haray o wela hundirde hannde kadi. Ɓay, hannde ko ɗaɓɓirte e nder ko fof no woodi yaasi. Ko ɗaɓɓirte e nder kon fof ko no woodi yaasi. Si tawi a wi jooni a wonde, a jooni ko ɗum ɗum faalɗaa mo waɗde sanction. A sanctionni mo ɗum ɗon. O yaha o tawa woɓɓe goo, ɓen no habbi. Tentini hannde ɗi téléphone ji. Ka Facebook, ono de ton ina, min mode no, no. Ar. O wayno miɗo yaade ka jaajan. Wallahu musta'an. O wi si tawi ɗum ɗo noon, fa in asarrat ba'da al-hajri. Si tawi kadi o ŋati kadi fahim ɓaawo ngol taƴegol ɗo, fa innahu no kanko gorko on yadribuha, o piyay mo, darban, piggal, ghayra mubarrihin, kono na feƴƴitungal, na sattungal dey. Na luugol ngol wa piyoowo mbabba. Ko tawata ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e meɗen, ɗum ɗo ɓe respecta few. A yiyay ɗo goɗɗo, ko enen jogiiɓe defte ɓen koy, ko emin woni wolande. Wi'a oɗo ko taalibaajo, ma oɗo ko janngoowo, oɗo machallah ko neɗɗo yiɗɗo diina, yiɗɗo sunna. Sa yii no teretita ɓeyngu makko e nokkeeli goo, wallahi, hay sa tawi mo julna, sago ma na juul ɓaawo makko. Woɓɓe ko ƴetto e bede, mi waray mo, mi waɗay mo ɗum ɗo, banto mo, ɗumanno. Goɗɗo piiɗo ɓeyngu e ɗe balɗe, ko ñiiƴe tati o itti. Ñiiƴe tati. Allah fof anndu men ɗannini ɗum. Ko problème ko mi anndi kon ka musidal ko no ɗuuɗi koy. Ellaaji no woodi. Hein? Ko yon tigi piggal hersa. Inna ar, a accaani, a waala ɗo. So jaɓi o ɗoftike o waalike, kono he, ɗum ko law nun. Fewndo pati aŋe, on tumaati si gorko wiino ɓeyngu muɗum, "Waalo ɗo." Ara ɓe waalo, ɓe watta juɗɗen kadi ke ɓaawo. Ko newi piide ɗon. Memminataako. Kono ɗo si a woni ɗum ko mo haddade, ha moƴƴa, waɗa koola hunku. Ya, doga o naata ka suudu, o wattoya koola hunku. Ko si Allah jaɓi, a taway action makko on. He? Ɗo koy ko, mi yetto, mi abba, mi nodda bappa en, mi yettoɓe. Ko ɗon ɓuri moƴƴude. Kono so a wi ko nanngondir ɗon, moƴƴa. Kono no wayi wo no wayi. Almuhim, piggal ngal ka l'islam ko noone e needi, na ko porto ɓe wi kon piyataake. Kono noon ko ñawndiigu sakkitiingu ngu. Na ɗum attorte few. E kadi so on tigi piyay, lalmaaki tapi yeeso ngon few. Wo tapi hoore nden few. Wota barmin few. Wala tuqabbih, kadi wota wi Allah bonni fii ma. An neɗɗo huɗaaɗo o, ngel jirrawi waɗa ngel ni e ni. La, wota wowlu mo piiji bonɗi, wota tahu ɗum. Kono non, piggal ngal, ngal tiiɗaa ngal, o wi ay gayri shadid. Li qawlihi ta'ala, sabu ko Allah to ɗon ka o wi, "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ɓen ɓe hulɗon wota ɓe murtu ɓe wona bandi. Ɓee ɗoo, fa'iduhunna, waajeeɓe. Si ɓe jaɓii ɗon, alhamdulillah, ka waaju, haala kan lanni. Si ɓe jaɓaali ɗon, feƴƴon étape goɗɗo goo, wahjuruhunna fil madaji. E taƴo ɗon ɓe, kono ko ka mbalndi. Ndaare ɗoo, o wii ka ka mbalndi. Wonaa, naa yimɓe nganndu, si yimɓe ngari jooni, goɗɗo, on jarama, a addi ɗo huunde kaari, addani ɓe ɗo ndiyam, addi ɓe ɗo, yimɓe, ndaara mi tawi de. Yimɓe no inna o kaari e kaari no haaɓi. Kono min ɓay mi yewtii ɗon. Min ko kanko wii yo addan ɗon huunde kaari, tawa yimɓe nganndataa. Kono si ɓe yahii, pooɗa hunnduko. Si yimɓe ɓen ari, faamina on haɓa. Si yimɓe yahi lutti onon tun, tawa o heɓataa konnguɗi welɗi, ɗi o wowno heɓude ɗin e juuɗe ma. O wi wadribuhunna, te ɗum noon kadi marsali fep, dernier étape o, ko piigol ɓe hara kono piggal ngal, no wiɗen noon, ngal helataa, ngal barmintaa. Kullu min azawjayni zulma al akhari lahu. Si tawi noon kamɓe jombinirɓe ɗiɗo noon mo bee wi'i oya ko tooñila, ɓayle ko ɗum wiyete. No fanndi wi'o o min ko min tooñi. Ko tooñaaɗo tun. Ko min e moodi amen feppa, kono ko kamɓe woni mi tooñude. Oya kadi, min e ɓeyngu amen alaa nanondirde, kono kanko woni e tooñude. Si mo bee wi'i ko oya tooñi ɗum, wa ta'azzara al islahu baynahuma, ngantinike tawi gasata fes moƴƴigol hakkunde maɓɓe, fa inna al hakima, anndu haray ñaawoowo on, lanɗo on, juge on, yab'asu hakamayni, o imminay ñaawooɓe ɗiɗo, adlayni, nunɗuɓe ɗiɗo, min ahlihima, e yimɓe maɓɓe ɓen, ɓeynguure maɓɓe kamɓe ɗiɗo. O ndaara neɗɗo jogiiɗo haqqille ka musiɓɓe gorko on. O ndaara jogiiɗo haqqille ka musiɗɗo sonnaajo on, tawa naa jinnganooɓe, sinaa goonga. O inna, mi halfinii on o problème ɗo, ndaaree, jonno mi solution. Yahee, yiido nge woɗa yewton, yiido nge woɗa yewton. So on tawi ɓe on waawi ɓe tummbindirde, tummbindiron ɓe. Si tawi on tawi eɓɓata ko few, addano mi feere mon nde. Ɓe yaha. Ɓe jooɗo, kamɓe taw ɓe diisondira. Ko honno wi'eten? Ko hombo attorten? Ɓe yaha ɓe yiida, ɓe haaldi ɓe fotti ɓe attoro, si ko gorko on ɓe yaha ɓe yiya, ɓe ne jooni an ɓeyngu ma no wullitaade, ya waɗi mo ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko honno wiiɗa? O wowla, ii, jooni no solution, ko honno faalɗa? Ɓe nana on ɗon, ɓe yaha kadi ka sonnaajo on. Moodi ma inni ya waɗi mo ɗum, ya waɗi mo ɗum, ya yawi mo, ya ɗum anni. O wi ta yeeyo, a wi a yeeyay, o wi ta voyage, a voyage, a artu, a niɓɓay, ya o, ko honno wiiɗa? Ɓe heɗo ɗon kadi ɓe ɗum anni. Ɓe lanndo solution. Si tawi ɓe tawi ɓee ɗoo no, si ɓe hiɓɓindiraama, ɓe yewtaama tun, ɓe waajaama, ɓe régulay, yo ɓe waɗ ɗum. Si ɓe tawi mo ɓee no ŋati ɗum, debbo wi, "Min to mi tippataa ɗon, huyre an nden, min watta ɗum ɗo." Gorko inni, "Min on, si o accaali huunde kaari, min wondata aduna." Ɓe tawi ɗum ɗo mo ɓe seeri bulonje ɗen haa ŋaɗi. Ɓe ara ɓe inna, menen ko men yi kon ko ɓe sendi. Solution on ko ɗum. Yalli ɗon kamɓe tun ko ɓe wi ɗon jooni menen ko men ñaawi kon ko yo ɓe sende. Ɗum ɗon haray woni cergal. Kaa ko be ñaawo on inna awa jooni gasi, jooni min mi ƴetta décision. O windoya awa min juge jo kaarijo. Ñalaande kaari. Mi imminno kaari e kaari fii moƴƴingo hakkunde kaari e kaari. Ɓe yehi ɓe etike haa ɓe taw solution ko ɓe sende. Ɗum noon mi ƴetti décision wonde haray ɓorde ñahande, haray mi sendi hakkunde maɓɓe. Yo debbo jooɗo en. Woɓɓe inni o, ɓee ɗoo imminaaɓe ɗiɗo. Si ɓe ari ɓe inni, "He, menen, min taw min yewti, menen min sendi ɓe koy." Ɓe inni no gasa. Kono si tawi ko ka justice, annduɓe fii l'islam, ɓe no woodi, ko juge jo on, kanko taƴata. Ɓeeɗa ko addi proposition on, procès-verbal on. O wi li anna al aqariba, sabu ɓattondiraaɓe ɓen, akhbar ɓuri humpitaade, bil ilalil batinati, ellaaji suuɗiiɗi ɗin. Wa aqrabu ilal amanati wan nadari fil maslahati. Ko kamɓe kadi ɓuri ɓattaade e hoolaare e waawugol ndaarugol nafoore ɓee ɗoo ɗiɗo. O waɗi si ko janano. Janano hakkitande mum alaa ko ɓe seetta kon, kon jani si ko ɓiɗɗo koto ma, ma ɓiɗɗo mi ñamma, ma ko banndiraawo ma, ma ko yaaye ma, ma oɗa kadi ko gorko on ko miññiraawo ma. maa ko kotiraawo ma, maa ko kaaw ma, maa ko bappa ma, maa, yani, on ɗon, ɓen ɗon ella ko ɓe heɓi kon, haray ko ella mon on fof. Ko ɗum waɗi a ettoto fii no moƴƴira. Ɗon teddi si ko jaran. E kadi, ɓay ko onon nder ton, ɓayda hiɗon humpiti piiji ɗi nder ton ɓuri woɗɗitiiɗo. Ko ɗum wasi inna fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wa alayhima, no fayi ɓe ɓeeɗo ɗi wona ɓe immineede, an yanwiya al islaha, nde ɓe anniyoto taw ko fii moƴƴingol. Wona wiigol min, so tawi ko immortelen ka sonnaajo on. O inna, "Mi nani ko non woni arde fii yewtugol hakkunde amen." Ii, kono wota hulu. Si Allah jaɓi, mi itte, min ɗon problème alaa nani. Ɗon mi régulay ɗon. Ko ɓe anniyo dey, ko moƴƴi. Ko ɗum ɗo non manki e musidal men ngal. Musidal men ngal, ko mi wattani yila kon, daiman ko tooñaaɗo on, ko on yanetee e hoore muɗum. Tooñuɗo on wiyataake ko ka an tooñi. Tentinii si mo mari goɗɗum. Si mo mari moyen, ko yi'ugol, menen ɗo men, awa haray, men ɗo men, haray men anndaali, men humpitaaki, men faamondiraali e makko. Haray ɗon, e ɗon jooni haray on haɓɓitoto men tawa. Worɓe goo, tawa ɓe faalaaka sonnaajo on few. Ɓe anniyo kadi non, ɓe lettay mo, ɓe accittaa mo fes. Wowle, ɓe sonnaajo on e siɓɓe mum ɓen eto haa ronka. Kamɓe e moodi bon holla ɓe dugulagal yawre ɓe, ɓe ronka fes. Ɓe ne jooɗi ama hen ka musidal makko ngal. Ɓe yaha ka musidal, so tawi mo okkora ɓe ɗon seeɗa, o naɓana ɓe ɗon saako e maaro. O wi ko, "Haray ɗo jooni on jentito men taho. Jooni haray men humpondira e maɓɓe." Wona noon lebbi tati, nodde, "Haa jooni men humpondiraali." On humpondirton, on yahata, on suusa mo, on suusa mo wolande. Enen en wolanta tooñuɗo goonga. Sina seeɗaaɓe, wallahi. Innugol, "Hee, ko an bonni koy." Lislaamu newnaa ɗum ɗo, ma enen en tawra ɗum mawɓe men. Ɗum ɗo ko ni watte. A waɗay huunde kaari. So jaɓi, awa so jaɓaali, kono wonnama mo. Kono naa ɗum ko wi'gol, "Hey, kono o muññoto. Hey, naa e ma ɗum fuɗɗi. Annda kaari en ko waɗano. Annda ɗum ɗo e ɗum ɗo." Tawa a wiyay yo on tigi muñño. Kono ko ɓaawo a wi'i tooñoowo yo accu tooñe. Kono yewte haa mi laaɓanaali, mi annda ko hombo tooñi. Kono ɗo jooni haray o muññondiray. Allahu musta'an. Min ko mi anndi ka musidal ko no maapini mi moƴƴi non. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, "Wa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Inna Allaha kana aliman khabira." Si on huli sertigal hakkunde ɓee ɗoo, shiqaq, yeddondiral haa serta, inde hakkunde maɓɓe, Allah Wa tafriqi ma senndugol ɓe. Senndugol imma bi woni hara e hoore coggu. E jooni debbo yo sottito. Gol ɓe tun inna jooni, a ogoy. Jooni menen ko men ñaawi ɗo ko wonde ɓe ɗo. Ɓe serti, on yoɓata hay fus. Si ɓe heɓi tawi ko sonnaajo Si ɓe tawi ko ella on ko ɓuri ɗuuɗude ko e gorko on, ɓe inna jooni en senndii ɓe. Ɓay noon ella on ko ɓuri ɗuuɗude ko e juuɗe gorko on, hay huunde o jonnataake tawi. Ɗo ko ɓe tawi no ɓuri moƴƴude o ko ɗum ɓe watta. Wa man tahaya ilayhi umila bihi. Ko ɓe hatti e mum kon kamɓe ɗon, résultat ko ɓe heɓi kon, ko ɗum no gollitirtee. Hallan lil ishkali, ka firtugol o jilɓaye, firtugol ko jiɓi kon. Ɓee ɗo imminaaɓe, so ɓe waɗi étude, ɓe yiidi e cenɗe ɗen ɗiɗi no, ɓe yewti haa ko ɓe décision ko ɓe sakkiti ƴettoyde kon, ko ɗum ɗo huutortee, ko ɗum ɗon haray woni ittugol jilɓaye on, firta ko fiɓi kon. En torike Allah yo Allahu moƴƴinan en dewol ɗen. Wallahu aalam. Fesa jama o fii e seedeɓe ka dewgal ɗo e ɓee ɗo, fii maɓɓe haray sigi no mari. Taban oɗo hakam ñaawooɓe ɗo e sertoɓen ka humugol dewgal na gootum. Ɓee ɗo ko hakam, ɓee to ko shahid. Buy no sikka, awa wi'en jooni awa seede on ka telen gorko on. Seede on ka telen debbo on, awa ndaare ko hara ɗo en anndi hara ko hule, ko jogiiɓe mirin ton, maa ko nananteeɓe, maa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wonaa obligatoire tawa ko wonɓe seede ɗon ɓen, ko ɓe moƴƴintinoyta hakkunde maɓɓe. Ɓay no waawi ɓe seede ɓen, ɓe maaya. Ɓe maaya hara problème alaa, problème memminoyo. Haa jooni haray, ɓay ko ɓen ɗon moƴƴinayno, ɓay ɓe maaya jooni haray koye acce ɗon. Humondira few na gootum. No waawi hara on tigi tawanoo ka dewgal ngal few, fewno ko dewgal ngal humete on tumati mo Amérique kanko. Si aroyaama tawaama ko kanko jogii influence, kanko waawi réglude o problème ɗo, ko halfine kanko, jooni min halfine yaw réglinaa mo problème, puisque oo ɗo alaa ɗon waawɗo réglude o problème ɓur ma an. On ngoya sey ko to kadi warreno, na ɓe hara kamɓe on no tawa ɓe. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'azzu wa a'lam. Suka ma neɗɗo murtini jiwo, ɓaawo o hennii mo, o torii mo kadi o jombiti hay jiwo on firtaaki tan. O ko suka murtini jiwo haa o henni mo. Ɓay o reedini mo, o torii mo ɗon kadi, ɓe okki mo ɗon hay jiwo on firtaaki taw. Dewgal honɗun ni? Dewgal bongal. Dewgal bongal. Ko wi'ɗen ko enen, alladhi nudinu Allaha bihi wa na'taqid annahu huwa sahih, anna hadhihi al-ankiha allati tu'qad ba'da zinan maqsudin muta'ammadin mutawata'in alayhi annaha fasida. Dewle wonaaɗe humeede ɓaawo zina organisaaɗo, eɓɓanaaɗo, tewaaɗo, waɗiraaɗo, fii tawa kadi hay huunde e ñaawoore ko Lislaamu wi'i kon ƴaaŋaali ɓee, ɗen dewle ɗon ko bonɗe. Ɗum ɗo woni min ko mi hooli, mi gomɗini, mi jaɓi fewndo ɗo. Hay wi'uɓe awa no gasa ɓen, wonaa o alhaali wonɗo fewndo ɗo. Ko fewndo ko wonno tawi ko par accident woni e waɗirde, ñaawoore Allah rewne e hoore maɓɓe, inne a jooni ɓe jombiri. Kono ñaawoore Allah rewata hoore maɓɓe few. Ko nanta e min e jiwo, hari ko ɓene janngiteno ka université, awa kono men ɗumanni, men fijidi, a men yaltidi, a haa seytaane fooli men, a haa men ɗumanni, e jooni noon haray miɗo faalaa mo jombude, o wi wo sinaa min on jombataake, sinaa ɗum ɗo e ɗum ɗo, jooni haray ko honɗum wiɗon e ɗum ɗo? Ko sama kala. Ko fotɗa lanndade taw enen si goɗɗo janngidi e jiwo ka université, ɓe waɗidi zina, ko on ɗum ɓe haana waɗeede taw? O tadi ñamakuuje ɗen cikkoyɗa ka njuuri. Ko ɗum ɗum haani. Wallahu musta'an. Ɓe lanndi o fii uttugol salon de coiffure, maa ka nokkuure ka moorata sonna ɓen, kono hara tokkataa sukundu few. Ko sukundu sonnaajo on, on tigi woni e moorude. Si ko ɗum no dagi, ko kurkanagol goɗɗo, so a anniyike a moori on tigi fii Allah, no moƴƴi. So a yoɓini no dagi, no an uttugol ka fembeteeɗon ni. Ka fembugol, so a fembi goɗɗo, woni ko lanseti fembirɗaa mo, woni ko a meku mo. A yangani mo. Si tawi a okki mo no moƴƴi, a heɓay baraaji. Si naa ɗum, so a wi yo ɓe huunde kaari waɗa huunde kaari, no dagi. Kono noon tokkugol ngol no harmi. Ɗon yo takke, ta tokke dey. Dagaaki few, tokkugol ngol dagaaki. Jooni noon, no yalti kadi wano jooni sonnaaɓe goo, no uddi salonji. Awa ɗon ko fii njombeteeɓe ɓen. Ko njomba. Woɓɓe hara e worɓe no toon. No jeyaa e moƴƴinooɓe njomba joom sukaaɓe. Njomba yaha toon leere 4, ɓe no woogaade o. Leere 4, ɓe ñoƴƴira ɗaa, ɗumannora ɗaa, ɓanta ɗaa, bal wasala bihimul haalu wal waqaaha an yaktubu aw an yarsumu fi fakhidil mar'a. Bal hewtanoyi ɓe ka tawata ko ɓe deesinoyi laali, ma ɓe winda bindi, I am love. Winda ɗum ka busal sonnaajo. Wallahi no woodi wonɓe waɗde ɗum, haara kadi ko buumiiɓe ma tiggiiɓe. Hani sa si moodi makko ittoyi wudere nden, o yi'ay, machallah, o ɗum ɗo. Yani ko honto fewndi ɗen en? En muskila on, enen problème on kala ko iwri e ɓe portooɓe. Ɓay tun technologie on kamɓe ɓe foori e technologie, ɓe moƴƴini ɗi piiji. Ko iwri ton o ko juuɗe ɗiɗi teɓɓitorte. Tamhiisu alaa, wi'ugol ko suɓugol ndaaren ɗum ɗo no nafa, ɗum ɗo no hawrindi diina men kan, no hawrindi aada men e jikkuuji men ɗin, ma hawrondira accen. Wallahu musta'an. Wa salam. Non, ko faljere miɗo moƴƴintini ga. Min kadi ko ɗum wonnoo kon. La. Haray yo jama on no waawi seenaade ndaara ka werde leydi.